assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓa yawo Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal hay bo leydi mone mon foof salminama yettama kono kadi bismama e plateau meɗen robindo diayndeji hande ko aljuma ina woni 15 lewru septembre hitande ko ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati joni koye diayndeji leydi men paɗen diayndeji leydi men e oɗo ñalawma aljuma hande kadi ne wayno batti prolongation no won hen mbirata nde tawno guila nden ha joni ɗi goni koye dawrugol hande kadi ɗi garti e dawrugol ha tengti e nder on coalition Benno Bokk Yakaar ƴettu diayde direct news nden ɗon diayde puɗɗortoɗen e oɗo subaka hande nden ari koye présidentiel 2024 ɓe mbi ko Benno woni hande koye en danger manam tan Benno Bokk Yakaar ene jogana kulhuli e oɗo dumunno mo gonɗen ɓe kolliti wonde ko coalition biteɗo walla jogoɗo innirede tout sauf Amadou Ba nana jogori tigi jibinede e oɗo saaha ɓe kolliti wonde ko Boun Abdoulaye Dione Ali Ngouille Ndiaye Harouna Dia Abdoulaye Daouda Diallo wondude e ɓeɗon kala hande wondi mumen mbaɗi jiiɗi wadde ko barrage ngam haɓade haɓade Amadou Ba noon diaydenkoɓe mbi eɓe jañi hen ha tengte e jonde maw leydi ndi eɓe ganduɗa kañum woni Boun Abdoulaye Dione ɓe kolliti wonde ko Boun Abdoulaye Dione kam wi tan ko tati memata jeenayyi kañum wawa wabade caggal o mo ganduɗa kam woni Amadou Ba ɓe garti e ko yewiti e jaadigal hakkude Macky Sall e Abdoulaye Daouda Diallo ɓe kolliti wonde ko jaadigal ngal duuɓi 25 e oɗo saaha hande jogori ko waɗede sacrifié eɓe jañi hen e hello tati e nder nden diayde dawol coow witende direct news diayde besbi le jour nde narti on ɗon fannuɓe mbi ene wayno tan ko hakkude Boun Abdoulaye Dione e Ali Ngouille Ndiaye ɓe mbiɗante oɗo saaha hande ko ɗum front manam ko ɗum fedde ngam haɓade Amadou Ba ɓe kolliti wonde ko ɗon trio manam ɓen ɗon tato ɓe ganduɗa hande nan jogori wabade caggal Abdoulaye Daouda Diallo kono kadi ɓe mbi ko won goto e ɓaɗiɗo Boun Abdoulaye Dione kañum holliti wondene so tawi Boun Abdoulaye Dione yaari banggue ne gasa waɗe bloqué to banggue parrainage o wi ko ɗum scénario mo ganduɗa eɓe coyni ɗum e nder on ɗon parti mabɓe biteɗo APR kono ɗum ko ɓe garti wiide wonde Ali Ngouille Ndiaye ngal ɗon jaarigal kañum yeddani kono kadi gonɗinani ɓe garti kamɓe diaynenkoɓe andinen wonde Abdoulaye Daouda Diallo e Amadou Ba hoore jagorɗo cuɓaɗe candidat Benno Bokk Yakaar gossodiri konnguɗi toon to King Fat Place tawi koye ballal omo ganduɗa kam woni Racine Sy ɗum waɗi ko hanki diaynenkoɓe ne jañi hen e hello joyyi kono ɗum ene tawe hen ko yewti e tana baɗɗo toon to Maroc ɓe mbi ko Ceerno Madani Tall kañum ni ari wallide ɓe ganduɗa kañumen goni ɓesguli ɓen ɗon loriɓe e ko yewti on ɗon séisme toon to dowla Maroc diayde l'observateur natiri dingaral wi holliti wonde kañum ni ko ɗon conséquence woni tan ɗen batande ganduɗa ɗe ko luural ene tawe e nder on ɗon Benno Bokk Yakaar ɓe mbi ino wayno ko ndeɗo haare kam wawa wasde wodde haare to banggue base manam toon to ɓen ɗon leader uji jeeya to banggue guure mumen ɓe gadi wiide wonde ko Mame Boye Diao e Doura Baldé nden ɗon haare wawa wasde wodde toon to Kolda kono kadi Doudou Ka e wondi mum toon to banggue worgo leydi ndi ɓenne kadi ne ɗamina toon haare Wulde Diaw kono ɗum ɓe mbi ko Ali Ngouille Ndiaye wondude Samba Ndioben Ka toon to Linguére toonne kadi ne wayno ko haare jogori wonde toon ɓe mbi ko possible mortal combat hakkude Abdoulaye Daouda Diallo e Cheikh Oumar Anne ɗum ko toon to banggue département de Podor ɓe kolliti wonde noon ko ɓeɗo kam so tawi ndentitani haare nde jogori Wulde Diaw hakkude mabɓe e toon to base uji mabɓe ɗi diayde le quotidien kañum ne wayno ari ko andinde wonde kala ko diayde ɗi kaali subaka hande o to banggue luural gonnogal hakkude Amadou Ba e Abdoulaye Daouda Diallo ngal iwi ko noon ɓe mbi ko gasirde rébellion manam tan nden filñitere nde Abdoulaye Daouda Diallo joguino itti ha laaɓi ceer ɓe mbi tan de ko Abdoulaye Daouda Diallo waabima caggal Amadou Ba diaynenkoɓe mbi ɗum heeɓa ko hanki caggal nde o yewtidi e on ɗon premier ministre toon to King Fat Place ene tawe hello 12 e nder nden diayde quotidien le quotidien diayde le regard quotidien kam ne ari tengtinde konnguɗi diayde le quotidien nde ɓe mbi ko Amadou Ba e Abdoulaye Daouda Diallo ne wayno tan mbaɗi profil Ba manam kamɓe kala oɗo saaha ɓe kaldi ɓe kawri holli tan wonde Abdoulaye Daouda Diallo ene wayno tan waɗi renoncé on ɗon ambition présidentielle manam yidde makko nde o joguino yarude banggue foof o yetti ha laaɓi ceere wiide diayde nde caggal muɗum o wattidi ko nanggorande Amadou Ba diaydenkoɓe mbi foof noon heeɓa koye ballal worɓe ɓe ganduɗa ɓe koto banggue diine leydi Sénégal kono kadi won to banggue politique kañumen ndewɗa ɗon haaɓe kaldi e on tuma noon Abdoulaye Daouda Diallo
Diallo jaɓi wabade caggal Amadou Ba ngam ɗin sumgoji 2024 e wiide nden jayde witende le regard journal. Jayde La Turbine kañum woƴa koko yewti on ɗon remaniement ministériel paɗaɗo e ñalawma janggo ɓe mbi tan koye oɗo weekend wayno tan mawlendi Macky Sall feccata on ɗon gato mum battidiɗo mo jogorende ɗum e yimɓe muɗum mbi noon ko ɗum remaniement mo ganduɗa jogori waɗede koto banggue mette walla ni e jaleɗe saabu ɓen ɓe ganduɗa ko yidɓeɓe yadde mabɓe ma jaab nomede ɓe jiiɗaɓe noon kañumen ɗon ndewata kollira mette mumen ko noon jaynenkoɓe mbi eɓe jañi hen e hello tati nden nden jayde La Turbine. Jayde Source A kañumne ari koye ko yewti ha joni e on ɗon dissolution mbo Pastef landu Ousmane Sonko guittaɗo ɓe mbitande ko Cour suprême ma waɗi saisi ɗum ko caggal nde lannoɓe ka fuu sañen capantati lewru juillet ɓe joguino lebbi ɗiɗi gam ha joni nawde ɗum e lawol wiide wonde ɓe jaadani ko yewti e pusgulanda mabɓe ka koliti wonde noon ko yimɓe Ousmane Sonko e avocat ji mumen ne wayno tan lawol mumen darima toon to Cour suprême gam wiide wonde yo ɗum ɗo nilne ha laaɓa ceer parti mabɓe o arta darto gam tindade sumgoji 2024. Jayde indépendant kañumne yilloyi ko on ɗon séisme baɗɗo toon to leydi Maroc kono ɓe gari koye PDS parti démocratique sénégalais ne wayno kañumen gadditi ballal mumen e duwuji mumen fewre ɓesgu leydi Maroc e on ɗon appel mo ganduɗa ko Karim Wade noddi dendagal walla noddi ambassadeur mo ganduɗa ko joniɗo leydi Maroc ɗo e nder leydi Sénégal o holliti wonde kalde o foy koyngal makko ɗo e Dakar ma o ara o yettina duwuji mabɓe kono kadi ɓe ciftini ngal ɗon cihitagal ngal ganduɗa ɓuuri ñibde walla ɓuuri wurtinede koye laamu Abdoulaye Wade ɓe koliti wonde noon mette ɗe Maroc wondi ɗe kamɓe PDS naaɓe aɓe gonde mabɓe ɗum ha e yeeso Allah. Jayde Info quotidien oɗo subaka kañum ne ari koye parrainage et campagne électorale élection ngaji tijjaɗi ɗum ko battane ko yewti e duuɗe jangguirteɗe e oɗo saaha hande to banggue école aji ɗi ɓe mbi tan de ko ɗum kulhuli mawɗi goni hande e weeyde e dow école aji leydi Sénégal ha tengti hitande tijjande nde ɓe koliti wonde ko ɗum hitande électoral ɗum ɗon noon ene gasa école aji ɗi kadi jogo caɗele mawɗe ko yewti e ɗin sumgoji tijjaɗi haralleɓe to banggue jangde e tambiɓe ɗum ɓe kala ina kaala e nder nden ɗon jayde witende info. Jayde alerte quotidien kañum yilli ko toon to Diourbel ɓe gari koye konguɗi Cheikh Oumar Anne jagoɗo tambiɗo gueɗe jangde lesre hakkudere nde kanko ɗon jagorɗo noon o ardima guddugol nden ɗon yontere ganduɗa nde koko wiyete hono journée de l'alphabétisation won hen mbiɗem ɗe gendiji nder leydi men Sénégal yontere nde ko hanki uddi kanko Cheikh Oumar Anne noon e wondi mokkal ɓe erima dendagal Sénégal naaɓe moni foof yo teddin ɗemgal muɗum ngal haalata ngal wasa hersirde ɗum kono kadi wasa hulde haalde ɗum e kala e saaha so tawi yonti haalde ngal ɗon ɗemgal. Jayde Stade quotidien ko ɗon guddirta ɗo men jaydeji hono kala subaka e ñalawma hande o ɓenne kadi garti ko yewti e match Algérie walla match Sénégal Algérie jewtuɗo o ha joni ɓe gaccani ɓe ganduɗa ɓe ko jaynenkoɓe mbi ko wasde arde Nampalys Mendy kono kadi watto e wasde tawtorede Ismaïla Sarr wondude e Boulaye Dia ɓen ɗon ɓe tawtoraka noon kañum woni ko feeñi e on ɗon match ha jibini défaite hakkude leydi Sénégal e dowla witendi Algérie e on tuma noon jaynenkoɓe mbi ko Sadio Mané yewama hono ɓiyu mum biteɗo Ismaïla Sarr Nampalys Mendy kañumne kadi ne wayno manqui on ɗon milieu de terrain Boulaye Dia kañumne sene wonno ɗon ɓe mbi ene wayi yawi markude occasion ngaji keɓaɗi ɗi kala ne gasa dillina cakuji ɓe ganduɗa kañumen goni défenseur uji leydi Algérie jaynenkoɓe ne jañi hen e hello mumen tati e nden nden jayde witende Stade quotidien ko ɗo uddira bino men jaydeje oɗo subaka hande aljuma joni joni o paɗen koye fait divers. Fait divers men e oɗo subaka aljuma hande garaten koye jayde alerte quotidien arde ko yewti e guddugol on ɗon ñalawma biteɗo journée de l'alphabétisation woni to banggue jangde nde ha tengti e ɗemɗe gendiji ɗe nde ɗon e nayi noon konnguri won yimɓe ganduɗa cuuti hen ko wayno Cheikh Oumar Anne ko wayno woɓɓe ɓe ganduɗa ɓe ko ɓe hen ko ɗemgal Pulaar kalata walla koye leñol Pulaar gummi ɓe hen koye leñol wolofngol gummi ɓe hen koye leñol serereɓe ha e ko nandi hen kamɓe foof noon ɓe cuuti hen konngudi ɗoɓe mbi wonde yimɓeɓe yo kal ɗemɗe mumen neniji walla ɗemɗe mumen guindiji manam ɗemgal ngal jomum muyni ngal yo haal e kala e saaha woto hersu ɗum haalde woto huul ɗum haalde ɗum ɗon noon ko hunde moƴƴere ko ɗum erago wongo fayida kono noon eɗen jogui hen ñiŋoje eko yewti on ɗon fannu ñiŋorde nde noon fayi koye ɓen ɓe ganduɗa ko erotoɓe yimɓeɓe yo kaal ɗemgal ngal e kala e saaha nde tawno eɗen gandi won e yimɓe ne ero yo ɗemgal ngal haali woto hulete woto hulure woto hersire mbeɗa yetto e konngol
demgol ngol kono noon joomum men so tawi joddima e sukaɓe mumen kalta demgal ngal so jindiri woɓɓe e beddadi ɗi e kolaji ɗi e gollorɗe ɗe kalta demgal ngal kalata ko ɗemde goɗɗe wadde mbiɗa sikki so tawi aɗa wi yimɓe yo mbano moƴƴi yatawa an aɗa wayno moƴƴi déjà dokken yeeru e yimɓe men bandiraɓe ɓe ganduɗa ina joua théâtre uji pular demgal pular ngal so tawi a ƴeewi jomumen kalata pular o tan koko yiwti ko e nder to caméra huɓɓe mum walla micro huɓɓi ko nden jomum haalata demgal ngal kono so tawi caméra ji ñifi micro ji ñifi jomumen ko demgal gongal ngal kalata ɗum noon mbiɗa sikki hande o goto foof ne foti ƴettu responsabilité muɗum wona tan faɗede ha ñalawma alphabétisation yetto walla ñalawma ko wiyete journée mo ganduɗa walla semaine mo ganduɗa o ko langue maternelle jomumen mbiya yo ciftor yo kal ɗemgal ngal ɗemgal ngal ne foti haalede nde tawno eɗen gandi ko ɗemgal jogui ngaalu leñol so tawi ɗemgal haalaka sikki alani gasangal mayete so tawi ɗemgal maayi leñol nattat woode ɗum noon eɗen mbiya ɓen wonɓe dow wiyoɓe kaale pular yataw so tawi on joddima onon koye moɗon onon nanno pular ɓe oɗon kaala pular yataw so joddima e sukaɓe moɗon oɗon kaala ɗumen pular yataw so on joddima e jinnaɓe moɗon oɗon kaala ɗumen pular ko ɗum ɓuuri wonde lawol mbasen wiide eɗen mataw pijide hakkillaji won e yimɓe yoɓe tinno vraiment erade yimɓe yo kalne moƴƴinam kono noon yataw ko jomum noddata ko kañumne ene tawa e muɗum ɗum noon eɗen mbi bandiraɓe yo tinno e ɗemgal ngal kaalo pular o taw ka haal pular walla taw ka pullo tinno e ɗemgal ma so tawi ka soninke aussi tinno e ɗemgal maɗa so tawi ka séréer aussi tinno e ɗemgal ma so tawi ka jolfo tinno e ɗemgal ma so tawi ka bambara so tawi nde tawno so ɗemgal ma yi leñol ko ɗon rewata kañumne hawra e ladial yo Allah faabo en jetti Djiby Dieng toon to caméra montage ko Ali Fall adi men roɓindo jayndeji ko altine so Allahu lamɗo jaaɓi so ala ko faali oɗon jogdiyade Aissata Ndiaye yo Allah hokken aljuma moƴƴo malaɗo